weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgola to belendendi to ganki to ganki to wuroji bi alpha to tulde baari to seyena wuuro moolo to seyena gabari to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sincana gurjuma to dar salam ko on takkusan juula ha to galle ceerno aman nene to kay hayɗi ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mama Siré Ba to moderne ha to galle makko Sama Sa to Kilinkara kayre ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie aljuma hanki o Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o waɗi inauguré golle ɓeydugol centre hospitalier des spécialistes mo Nouakchott mo tijja kadi jillu makko ɗeɗo balle omo tijja toon to gorgol ha to guidimaka kala to leydi Sénégal biyeteɗo Moustapha Diakhaté gonnoɗo hoorejo groupe parlementaire Benno Bokk Yakar caggal aljuma hanki o ndo noti convocation makko o waɗi jamma makko gadano e nder kaso e mbadi garde à vue toon to commissariat mo Dakar to leydi Mali général Azimi Koïta hoorejo transition leydi Mali kañum kadi woni hoorejo tala bitengal alliance des états du Sahel o bismima o joddima en audience to galle lamogo to Koulouba o joddima toon e jagorɗe leydi tati jeeyaɓe renduɓe nde ɗon fedde witende état de alliance des états du Sahel tawi ko jagorɗe halfinaɓe ko fate sécurité ɗen leyɗe kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbocco habaruji men jolam jaɓiri ma jaaha to leydi Palestine jen to leydi Liban to leydi Ukraine ha to dow laaci tendude Amérique bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safa rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol gorko mo melga wuuro jinneji Allah lubrimo gandal dendagal rafi mbawɗa wondude kala son jokkodiri balɗe tati tawata ka wi alhamdulillahi rabbil alamina ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe guloje ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Ahmad Tidiane Diallo ne yawran ɓen rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta ceerno Ahmad Tidiane Diallo dendagal rafi gorago no wawi fodde foof son jokkodiri joni joni balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Ahmad Tidiane Diallo ne yawran ɓen worɓe wonduɓe prostate ceerno Ahmad Tidiane Diallo ene jogui leɗɗe mbiyete tigui ko yeddi ƴeewa a ƴetta ɗum joni joni gorago ma arta hano hannirta ni ɓen yawɓe yitade koye men jippiɓe leese ustoraɓe gorago kala sa jokkodiri e makko joni joni mosa nofuru e nofuru ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓe ɗon koɓe dañde kayitaji ƴeewoɓe embauche ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓe reedu ko mallaɗo woni ceerno Ahmad Tidiane Diallo ne andina dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha joni omo tawe to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko to Dakar ne golla hano hannirta ni tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Ahmad Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie ɓe Sénégal omo jogui base makko to Dakar ha to Ross Mauritanie kala ene tawi ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28
ceerno Amadou Tidiane Diallo ene jogii base mum to Nouakchott tawi ɗon miñi ko walla ɓiyi ko kala jiɗɗo jokkodirde mum mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 base on tawi to Nouakchott legal 6e hakkude Robin 4 Robin 5 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade makko. Kawis mawɗo ekkiɗo hen nalliki mbiyaki gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to kordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorelte mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yoga e docteur en mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo toƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yoga e ñabboji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorelte ma yiito hoore muɗuma gorelte ko ha ko moƴƴo iwruko to kordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorelte jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www point gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorelte gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara tan woni e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗena goni e hoore biyera nogas e tati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo moon sehil moon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiruɗen gardini kabaruji men ko to leydi Mauritanie puɗɗoɗen to leydi Mauritanie FRIM woni fédération mauritanienne de football koccatalla tambiɓe ko fati kala ko fati fuggu koyguel e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe ndiwi haala ɓe mbaɗi limoge gonnoɗo entraîneur équipe nationale fuggu koyguel leydi ndi biteɗo Amira Abdou noon contrat makko ene wayno tigui ɓe mbaɗi ɗum résilié guila aljuma hanki o e nder jonde kay ɓe joddi e makko tawi kayri koye dow pamodiral Abdou andaka taw noon addanimo liɓe addinimo noon saabu teskama tigui addinimo waɗede limoge kay ittede golle makko kay ko sabu kay mettede leydi Mauritanie wondi kay waasi ɗum wadde qualifié e kan Maroc 2025 ɗaɓaniɗo fettude kay e hitande dartonde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o waɗi inauguré aljuma hanki o golle tawi ko ɓeydugol mawnude e garɗitinde hôpital moɓe mbiyata centre hospitalier des spécialistes ɓeydugol kadi équipement en matériel médical des pointes mo Nouakchott nden noon o taƴi
taƴi kay ko wiyete ruban symbolique o jimi tigi pala commémorative no golle ɗe noon caggal ɗum o waɗi ko visite makko e nder dendagal service aji tawateɗi e nder hôpital he o yettima kadi dendagal station ngaji o hettima explication ngaji halfinade ko fate ɗeɗon golle caggal ɗum kadi o naati ha e nder cuuɗi cafriɗi hen o yettima kadi salminde e sembitinde ɓeɗon ɓe cellani tawateɓe e nder ɗiɗon cuuɗi cafriɗi o jiimi e fiisuji mabɓe médical o namdima kadi o rokki yamirore docteur ɓe kadi ɓeydata tigui darde mumen toppitade ɓeɗon ɓe cellani ɓeydugol mawnugol hôpital o noon ko ni tigui sifori woni centre o noon centre o hattani muɗum joguino tigui ko 47 leeso ko ɗum woni hattani mum ma o ɓeyde kay haw watta hattani makko haw yetto 150 leeso woni li tawi kadi ko saluji keesi poul ɓeydete e nder makko e département ji keesi kadi e équipement gadduɗo jogo jaduɗo e jamanu wawa ɓeydede e nder oɗon hôpital ko ɓeydete hen ko noon ine tawe hen service aji chirurgie mo kattawi kadi komo 4 salle de ponte tawi hen salle goto komo hinde ISO5 mo hono mum suwa taw o heɓede taw e nder leydi Mauritanie on salle chirurgie noon woni salle to yimɓe oppite ko koto yimɓe oppite noon tawi kadi ko avec zéro taux d'infection ma tawi hen kadi des services d'hospitalisation d'urgence tawi hattani mum ko 17 leeso ma tawi hen kadi salle taw ko salle moɓe mbiyata mo mbiyata catélisme biplan tawi kadi oɗon tawi tigui on jabboto ko ɓen yimɓe kay wonduɓe AVC aiguë momo tawi kadi hono mum suwata o medde heɓede e nder leydi Mauritanie no didorno tawe hen kadi taw kadi e nder on salle mbiɗen ko ɓen wonduɓe AVC tawi batte walla tawi tumaɓe AVC kañumen mbaɗete hen e diagnostic ɓe mbawa safrede ko ɓuuri yawde e yaccade ene tawe hen kadi unité de réanimation tawi ko médico chirurgical mo deuxiéme génération joguiɗo hattani woni capacité fodde 11 lees woni tigui ɓen ɗaniɓe kay caggal kay mbaɗiɗe opération nde mbawa tigui antide ko adi kay kene to batte réanimation mbiɗen fodde 11 lim ene tawe hen kadi salle de triage mo 4 lim wondude e gueɗe goɗɗe kewɗe no fewi ne tawe e nder oɗon hôpital hoorejo leydi ndi noon holliri tigui wonde ɗeɗo golle paydude fewi ko ɓeydude kay ko yidde ɓeydude hattani kay e marɗide hettu ɓeydude hattani e maade kay cuuɗi cafriɗi haade e nder cuuɗi cafriɗi tawi kay ko golle magol ene tawde ko yidde tigui ɗen golle noon magol golle cuuɗi cafriɗi o holliri tigui hono golle baɗi ni kay magol hôpital uji ɗiɗi tawi kadi ko mawɗi jaaduɗe jamanu tawi ma puɗɗima waɗede e nder leydi hen hôpital goto tawi tigui o holliri tawi tigui golle ɗe hen gassi tigui ene wayno hen hôpital goto golle mum gassi tigui ha laaɓi hen hôpital noon tawte koto toon to Adrara e nder to attare e nder région de Adrara o holliri wonde oɗon kay golle mum gasi ha laaɓi oɗo hôpital goɗɗo kadi tawe toon to Sehil Babi to e nder région de Guidimaka mo Sehil Babi noon o holliri wonde ɓoyata ma waɗe inauguré e oɗo saaha joni golle ɗe gasi ma waɗ ɗum inauguré hano hannirtini o holliri kadi wonde hôpital uji tati goɗɗi tigui nanama he e nder leydi he hen hôpital goto ne tawe toon to Ayouna goɗɗo ne tawe to Tigui Zigza goɗɗo ko toon to Elega tawi ɗiɗon ɗiɗon hôpital uji tati kala hôpital uji mawɗi tawi koɗi hinde hôpital uji régional uji mana mbaɗe e nder ɗiɗon nokkuji hano hannirtini o holliri noon so tawi kay Allah jaaɓi golle majje kay ma gastigi ha laaɓa e nder darorde hitande 2025 nde yidde hoorejo leydi ndi noon ko ɓeydude kay sembinde e garditinde kay cuuɗi santé leydi ndi beele kay kala Mauritanie najo walla kala gurɗo e nder leydi he ene wawa hebde safara mum hano hannirtini ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouverneur mo région de Guidimaka hono biyeteɗo Ahmed Ould Mohamed Mahmoud Ould o joddima aljuma hanki o batu e dendagal ɓen taw ko maire uji tawteɓe tawi ko maire uji dendagal e maire uji tawteɓe nder région de Guidimaka wonno tigui Moudjibou batu ngu noon ko heblanade kay ko fate jaɓɓugal hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani garo toon kay tawi ko jillu mum tawi toon garo toon tawi ko jillu mum
ɗeɗo balɗe jillu ngu noon e visite aji ɗi o hoore ɗi ndi fuɗɗorto toon to Guiɗima kam o fuɗɗortum koto nokku biteɗo Wompu commune Wompu noon ko toon tawete centre d'accueil ɓen tigui tawa kay koɓe ndiyam ilama e ndiyam maayo eggine e galleji mumen e oɗo saaha joni ko toon tawete oɗon centre d'accueil ko toon tawete maw yetto oɗon nokku o yetto kay ɓen taw ko witeɓe sinistré en caggal ɗum noon caggal on visite noon so jofnirta visite makko e nder Guiɗimaga ko toon to Sehil Baby kañum woni lamorgo kay région de Guiɗimaga toon to Sehil Baby noon ma wat toon inauguré gueɗe ɗiɗi paydude no fewi taw ko ɓeydoje e wuuro ngo hano hannirta ni ma o uddi toon hôpital régional mo Guiɗimaga tawateɗo toon to Sehil Baby taw hôpital mawɗo garduɗo e jajuɗe jamanu ma o wat toon kadi uddi toon kadi station régional de radio Mauritanie gouverneur o noon erima dendagal mairie ɗi kala nde ɓe mbaɗata kay kamɓe kala nde ɓe mbaɗata mobilisé dendagal ɓesguji commune aji mabɓe ɓe mbawa wadde kay noɓe kewade ni kay so jaɓɓade hoorejo leydi ndi taw ko koɗo tedduɗo hoorejo leydi ndi ɓe jaɓɓo ɗum tigui hano hannirta ni ɓe duusa ɗum kadi hano hannirta ni ene tawtora bantu ngu noon conseiller chargé des affaires économiques et du développement local wondude hoorejo fedde rendinde mairie uji falde Guiɗimaga ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima toon to Sehil Baby koto leydi Sénégal ten ummima to Sehil Baby koto leydi Sénégal paaden to leydi Sénégal noon toon to wiyete Angleterre indira to leydi wiyetedi Angleterre ko tan musto waɗi toon ko Sénégal naajo goto tawi kadi ko drogue woni tigui ƴettuɗo drogue kay ha hakkille mum fuɗɗi wirade kay e oɗon tigui yooɓi toon fittandu jinnaɗo muɗum gorko to legal bitegal Mos Sidé tawi e nder wuuro witego Manchester babiraɗo baraɗo o noon ene wiyeteno Sidi Mohamed Val o yaranno koye duuɓi 75 o warda noon koye goɗɗo taw koddiɗo mabɓe ene wiye Norman Scott on noon ko anglo jamaïcain babiraɗo mo duuɓi 67 kamɓe ɗiɗo kala noon ko ɓiɗɗo yooɓi fittandu mabɓe ɓiɗɗo barɗo hoore o noon ene wiye tigui ML yette Fall omo yara duuɓi 23 o nanggama noon omo tawe tigui oɗo saaha joni omona antiri e toon kay to cuuɗi cafri taw kadi ko ɓen safroɓe ɓe cellani wonduɓe e rafi hoore teskama noon kanko noon ko ƴettuɗo drogue kay ha hoore nde wahli e oɗo saaha joni teskama kadi wonde kay saabi yoɓade mo fittandu jinnaɗo o ko caggal kay nde jinnaɗo e kala saaha hollitamo kay wonde koko yiiɗi nawtudemo toon to leydi Sénégal artudemo leydi Sénégal beele kay omo wawa safroyade ha drogue o ummo e hakkille makko kanko ɗon ko gon miijo woni ko yiɗa ko ɗum saabi noon haw yooɓi fittandu jinnaɗo o e koddiɗo muɗum ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Moustapha Diakhaté ko gonnoɗo hoore groupe parlementaire Benno Bokk Yakaar o notoynoma noon hanki aljuma hanki convocation makko to caggal nde o noti convocation noon o wiyama toon teeɓa on no wiyama toon teeɓa noon mon toon soka e mbadi garde à vue omona soka e mbadi garde à vue o nanguira toon noon ko ƴettade kay tawi koye systéme informatique ko ɗum o hutoto noon wadde ɗeɗon ƴettoje ko ɗum woni ko o tuuma ko procureur noon de la république près du tribunal de grandes instances hors classe mo Dakar kañum tigui yamiri yo nangue Diakhaté Moustapha noon o waɗi jamma makko o gadano to kaso mo commissariat de Dakar ko altine o noon so tawi kay ala ko yanti hen ala ko faali ko altine o foti ɓenninede yeeso procureur de la république so tawi mbiɗen ala ko faali ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Samuel Sarr ko kañumne ko gonnoɗo directeur général Sonodek o nanggama jamma aljuma hanki o nangga noon koto Bowal diwaje ngal Blaise Diagne to Diassa ko police aéroport nde noon kañum teeɓimo e saaha tawi yinno tigui jolde e lana makko ndiwa ko yidde wadde ɗanngal makko o tuuma noon kankone ko détournement woni tigui dirtinde e dettude haalis kewde no feewi kene qiime ha milliard uji 6 taw ko franc CFA tawi ko haalisa société biteɗo West Africa société on ko société mo woni directeur mum général mo woni directeur mum général o weltan o lirama noon o wattama kay caggal nde ɓe nanguima battimo e juuɗe taw ko dadiɓe section de recherche ɓe Colobane ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen police mo Barnier mo leydi Sénégal ɓe palima ɓe kadi tigui wonde ɓe palima kay ɗanne suuɗeru fonnode wadde kay e nder leydi he taw ko sagataɓe yinnoɓe yaltude leydi Sénégal yaɓande toon to île de Canaries e nder Espagne to leydi Europe passeur o noon woni tigui juɓɓi nannoɗo ngal ɗon ɗanngal noon wiyama teeɓa e oɗo saaha joni o wiyama teeɓa omo tawe tigui omo noon soka e mbadi garde à vue o sokorama noon ko wadde ko wiyete trafic des migrants
ɓe ponno joldude kay koto plage woni tigi koto tufnde to nokku biteɗo jolo ko biteɗo joloman mo barñen jubbinta voyage o noon jubbinanno voyage o noon woni passé ɗo wiyete ko Baye Modou ɓe ponno noon ummade ko aseta hande o tigi ɓe ponno ummade toon to Dakar walla toon to leydi Sénégal yaɓande dongre Europe tawi ko yiɗanne suuɗaru kono noon o kanko nanga ɗon tawa tigi mo jippini sagataɓe nayo kay taw ko yobnoɓe biyeji mumen ha timmi ɓe fonno nawde toon to Europe omo jippini ɗum e nder galle makko kanko police ji ɗiɗon nanguimo kanko biyeteɗo Saleka M alias Baye Modou o holliri noon ko kanko goto woni passer caggal nde police ji ɗi namdimo so tawi ko réseau holɓe o gollitta kono kanko noon ha ora saaha joni holliri tigui wonde hay goto ala mo gollita ko kanko goto woni passer o ala mo gollitta hay goto goɗɗo o holliri noon wonde kay ko fuɗɗi nangude koppereje kay ko 1 million taw ko franc CFA o heeɓi ɗum noon ko juuɗe ɓeɗo sagataɓe nayo ɓe o fuɗɗi kay heɓde kilaneɓe taw kadi ko jippini toon to galle makko ɓen nayo noon teskama hen goto ko Sénégal najo goto ko Gambie najo e waɗi Madinajo wondude e Guinée najo goto ko ɓeɗon nayo woni ɓe o tawda e tawa kay ɓen woni rokkude ɓemo haalisa fonnoɓe kay nawde toon to Europe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen police ɓe Dieuppeul ɓen jiiti ɓe pirti réseau mawɗo no fewi taw ko dartonoɓe wadde ko wiyete faux visage réseau o noon ardi ɗum réseau noon ardiɓe joom tambiɓe réseau o e clienteɓe mabɓe kala e oɗo saaha joni ɓe mbiyama teeɓa e ɓena coka kay e mbadi garde à vue enquête nana jokki e nder mabɓe ko guila noon ñande nogas lewru novembre lewru jolol gonɗen ɗo debbo goto taw ko gambinajo biteɗo yette Seymona kañum tigui dépose no plainte contre mabɓe kay holli contre kay ɓeɗo ɗiɗo biyeteɗo P Fala e biyeteɗo Diouf caggal kay o holliri wonde ko gambinaɓe jeenayo yinnoɓe kay hebde visa ji men kañum ko waddunoɓe ɓen noon taw yidde visa ji taw visa ji faade toon to leydi Pologne ɓe ƴetti passeport uji mabɓe noon wondude e 840 000 francs CFA tawi ko avance ɓe dokkirno ɗum noon koko fati e frais de dossier caggal noon nde o en keeɓi ɗiɗon haalisaji e passeport uji janggo mum ni ɓe poti passeport uji ɗi ɓe kolliri ɓe neddi debbo photoje passeport uji façon foof ne waɗa visa hano hannirta ni ɓe namdi debbo noon nde rokkataɓe kedde haalis noon kala hen passeport visa ɓe kalduno ko 2 millions 500 passeport uji ɗi foof foti hawrude ko 25 millions francs CFA ɓe namdi kay nde debbo addata koppereje keddiɗe debbo noon holliri kay ko adi ken rokkaɓe ɗiɗon koppereje yoɓe dokku ɗum kay passeport uji ɗi wawa jimde visa ji ɗi ƴeewa kay so tawi ko visa ji ɗi gonga e gonga so tawi wona faux visa ɓe kolliri noon ala ɓe mbawa tuttude debbo o kay passeport uji so wona ɓe keeɓi kedde haalis mabɓe koye ngan sanga noon debbo o felliti portude ɓe plainte toon to police nde police noon tuufiɓe ko ɗon tigui teeɓiɓe ɓe yiiɗi teeɓade noon ko biteɗo Diouf o nde ɓe teeɓi ɗum caggal kay nde ɓe juuki ɗum e lobogel ɓooyani kañum tori blanche sehila muɗum mo gollotto hono pefal kamɓe kala noon ɓe mbiyama teeɓa nde police waɗi enquête o noon tawi toon kadi passeport uji jeetati goɗɗi hen tawi ko passeport jeetati goɗɗi hen goto ko mallinajo wondude en jeeɗi ɗo taw ko passeport uji Sénégal naɓe e nder ɗiɗon passeport uji kadi ɓe tawi ne waɗi visa goto taw ko visa français tawa kadi ko faux visa kono noon ko ni tigui réseau o teɓira e oɗo saaha joni ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali les partis signataires de déclaration du 31 mars 2024 ɓe jooɗima jonde mabɓe de hinde conférence de presse ñande alarba nogas lewru janvier gonɗen ɗum e nder jonde he noon ɓe yerima laamu transition gunde woppitta kay ɓeɗo sappo e goho yimɓe mabɓe taw ko de leader politique ardiɓe landaji dawrugol teɓaɓe kay guila sappo lewru juillet 2024 nana coka tawi kadi ala ko nanguira kay so wona joɗanode batu mumen e sawi noon koye saaha mo laamu ngu hollirno kala ko fati e dawrugol haaletake nder leydi hen jonde mum joɗetake ɓen noon caggal nde jooɗi nder nguɗon batu haalde ko fate transition ko guila nden ɓe mbiya teɓe men coka e nder kasoji ɗe leydi Mali ɓe mbaɗi noon era kamɓe waɗɓe conférence o erade laamu transition mbaɗu ngu e gardugol général tigui Assimi Goïta nde ɓe goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon ɓeɗon kay haydara ala ko mbaɗi ala ko kuulal jabbi ala ko mbaɗi ko boni so wona joɗade kay yewtude ko fati e gonka leydi men ha tengti
ittito banggue dawrugol e nder conférence e kadi ɓe kolliri hen tigui wonde kayi kawiso mabɓe kayi ko holko saabi hono tigui holko saabi kayi wonde tigui tribunal ardiɓe tribunal de grandes instances commune 5 mo Bamako ene calo ordonnance ko fati liberté conditionnelle mo juge d' instruction jaɓatno ɓeɗon sappo e goho caggal nde sifno kayriyoɓe goppite juge d' instruction ƴawi kayriyoɓe goppite hono procureur hono tigui caggal ɗum noon ko procureur de corrideur de grand tribunal de grandes instances mo Bamako commune 5 kañuma salino kay golɗon goppitol mbiɗen guila sappo lewru juillet 2024 eɓen nanga eɓen coka ɓe erima laamu transition ngu noon nde woppitta ɓeɗo sappo e golitére ko ɓuuri yawde e yaccade woppiti kadi dendagal ɓen nangaɓe tawa tigui ala ko nanguira so wona miijoji mumen lundade miijoji laamu ngu ko wayno biyeteɗo Ras Bastia ko wayno biteɗo Rose la vie chère ko wayno biteɗo Etienne e ko biteɗo Ben le cerveau e ko wayno biteɗo Clément e biteɗo Issa Kaw Jimme ɓeɗo kala nana nangayna coka tawa ala ko nanguira so wona lundade miijoji men lundade laamu ngu de ɓe goppitte ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe kolliri noon nanggugol ɓeɗo sagataɓe kay ha tengti sappo e goho leader politique ene hollo tigui ɗum ɗo ko yatirde ɓaawo kay démocratie mo leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen aljuma hanke nogas ɗiɗi lewru jolal 2024 horejo transition leydi Mali hono général Azimi Goïta horejo kadi fedde witede alliance des états des Sahel woni EAS o bismima o joddima en audience to palais de Koulouba woni to galle lamorgo to joddima noon e jagorɗe halfinaɓe ko fate sécurité leyɗe tati renduɓe nde ɗo fedde witede alliance des états du Sahel woni leydi Mali leydi Niger e mo Burkina Faso mujibu jonde nde noon ko finalise kay document ji yewtidde kay mateɓe tonga ko fati guilay document ji taw ko document ji des voyages et d' identité moɓe poti waddude kay hakkude mabɓe ɗeɗo leyɗe tati no annama CEDEAO hollanno ni woni tigui ko fati guilay carte uji transport ha ko fati passeport uji ha ko fati foof beele kay ɓe mbawa sifnirde ɗeɗon kayitaji beele kay ɓeydude newnude ya garta hakkude ɗeɗon leyɗe ɗe tati ene ɓe bismi toon noon ko ɗeɗo jagorɗe noon woni ɓe o bismi toon hono jagorgal hono biteɗo général de brigade Mohamed Toumbo on ko ministre d' état kañum kadi woni jagorgal kafinagal ko fati gueɗe ndeydi leydi Niger wondude ministre de la sécurité mo leydi Burkina Faso biteɗo Mahamadou Sana kañum woni kadi ko commissaire divisionnaire de la police wondude général de division Daouda Ali Mohamedine kañum woni ministre malien de sécurité et de la protection civile ko ɗeɗo jagorɗe tati woni ɓe o joddi toon yidde mabɓe noon ko newnude ya garta hakkude leydi ɗe tiɗi hakkude leydi ɗe tati taw ko renduɓe ɗe ɗon fedde wiyeteɓe alliance des états du Sahel beele kay leydi ɗe kala ne gontano annama leydi gotiri ni ɓe jewti toon kadi e nder hen kadi ɓoyata tigui ɓe kolliri wonde kay dendagal leyɗele tati renduɓe kala ko fati appel téléphonique wona appel local woni tigui ko hono gonɗo arde externe dokki yeru gonɗo nder leydi Mali so noddi gonɗo Burkina Faso ko tarif tigui ko yoɓata gonɗo nder Mali so noddi gonɗo nder Mali ko yoɓata ko ɗum woni sa noddi tigui gonɗo caggal leydi no annama roaming ni taw ko ɗeɗo leyɗele tati renduɓe ɗeɗo fedde appel mabɓe wona roaming woni no annama appel local ni foof noon ko yidde hoybitande kay ya garta jokkodiralla moƴƴal hakkude ɗeɗon leyɗe tati ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jaɓɓoɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Saro Dogo Sane Oumar Mbodj a salminama en calmitima Ghali Aboubacar calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi teftude e dongre Afrique e ñalawma hande o pour ko leydi Mali toon dey ene wayno hono passation de service hakkude cogel taw kay ko Mayga kañum e Abdoulaye Mayga wawi hono wadde ñal aljumare nogas ɗiɗi lewru julal ujunaje ɗiɗi nogas e nayyi toon to prix matiére mabɓe to ene wayno caggal kay nde on cogel woppi golle on général Abdoulaye Mayga kañum de toɗɗa yo won taw kadi ko gardiɗo hono jagorɗo mabɓe ɗum ɗon ɗe wayno e ñalawma aljumare nde ɓe mbawi kono guildede mbawi hono mbawi kay wadde ko wiyete passation de service ko ɗum noon ɓe kalfodiri ɗum noon taw kadi ko aduna ɓe mbawi kadi hono tawre goto men fof so a tekti noon
e cogel wawi kadi kono e wiide wonde waji o yo jogoro jam on kay duusimo ngam kay wiide kanko ne ɗum noon jam yeeso makko kono kay ko jam caggal makko ɗum noon ene wayno kanko ne o toɗɗima kadi gouvernement makko keso pul kanko Ablaye Maïga o ɓuutirani ngam kay continde golle e laamu transition maɓɓe ngu Tchad to nde ene wayno ko yimɓe kay poɗɗi kay woppitede caggal kay ne dumbono toon ene wayno oɗo saaha noon ɓe amena goppita yimɓeɓe para seeɗa yontere mayde noon ɓe goppiti ko fati e deux banquier e kañum e tato ɓen taw ko jaaɓe hono les honoris ɗum wonno ko yettere mayde nde e oɗo saaha noon ɓe goppiti kolaɗo kuuɓal taw ko koppereje ko fati hono landa socialiste en taw kadi ko sans frontiére noddeteɗo hono PSF ko ɓe tigi goppita ɗum noon caggal kay nde cogono ron lebbi jeenayyi e Dombudu ko ɓen goppata roñal alkamisare nogas go lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas ɗay kanko wiyete ko Aboubacar Toura bi ko on tigi woppa toon Kenya William Ruto finni kadi ko takkere nde takkanno toon nde e wiide kay wonde leydi ndi ene difto kadi wona e ɓen won yimɓe taw kadi ko ɓen policier ji en wondinani ha ɓen ñukkittoɓe ko ɓen diftoto e wona e ɓeɗon o wawi noon haalde ɗum koye haaldu ɗum koye ɓen sabɗiyankoɓe maɓɓe o wawi kono haalde ɗum o wi wonde ɗum ala ko jaadi hen wonno ko ñande alkamisare nogas go lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi Afrique banggue worko ñande aljumare nogas ɗiɗi lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi to dey ene wayno oɗo melnoɗo on ardata kono leydi ndi e jeeyaɗo e landa taw kadi ANC beɗo Jacob Zuma ene wayno de ko oɗon dey appel mum mo wanno e kalɗon landa ene wayno dey ɗum kadi riwtama e oɗo saaha noon hayso tawi wiyama waɗa goɗɗum ɗum no gueɗe ɗe ene wayno koko diwta toon to landa ANC leydi toon ene wayno de ko caɗele e mawɗe tan kanko ne Jacob Zuma o dañi e oɗo saaha e landa ka hani e wonande kay e dawrugol toon wonande Afrique banggue worgo Haali Abouba ko ɗum de lawɗen wowru juppanɗen ɗum bandiraɓe taw wonno koye dande musidɗo moon Alsano Oumar Moƴƴi gorko mo Sandogu ngam weltare Ayawo TV gonkay mini e hande keɗotomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede mi yarama Yaya Ndiaye jarama Alassana Oumar Mbodja gorko mo Sarandogo ko anuddi kabaruji men e nder dongre Africa takkusana yoni ha toon to galle ceerno Boubacar Gaye PK7 ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nakshota ha to galle ceerno Demba mo ceerno Cissé Sy tawtede toon to Matam e ko taari ɗum kala kabaruji men jolam jaɓiri koto leydi Palestine paɗen défense civile Gaza mo Palestine ɓe koliri aseta hande no gas tadi jolala wonde kay subaka hande o ɓe mbaranama sappo e jeetato neɗɗo ine tawe nder ɓen waraɓe hen tawi hen kurkaji tokos woni sukaɓe tokos ɓe tawi ko bombardement mo laaɗi Israël mbaɗi e mabɓe jamma hanki fayi wendoga hande ɓe kolliri kadi waɗi fodde capanɗe nayo neɗɗo wonɓe barmuɓe hen koto leydi Liban laamu leydi Liban ɓe kolliri kamɓene Israël aynima bomboje mum jamma hanki o fayi wendoga hande e nder Beirut lamorgo leydi Liban waɗi sappo e goho neɗɗo basɗo hen fittani mum waɗi kadi capanɗe jeegom e tato woɗɓe barmuɓe hen ɓe kolliri kadi directeur hôpital biteɗo Dar Al Amal tawateɗo funnague leydi Liban e yimɓe jeegom taw ko docteur eɓe docteur eɓe gollotoɓe e nder hôpital o mbasi pittali men aljuma hanki o e bombardement mo leydi Israël waɗi e nder galle makko kanko directeur hôpital o galle makko noon logement makko woni ko sara oɗon hôpital koto leydi Ukraine paɗen laamu leydi Ukraine erima alliéji mum taw ko occidentaux ji ɓe ballete kay ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe balle tigui e machine aji biyeteɗi systéme de défense aérienne woni tigui machine aji jabbotoɗi bomboje taw ko guila e weeyo mbawa jaɓɓade ɗeɗon bomboje ɗum noon ɓe kolliri kay ɓe mbaɗi ngoɗon erago noon ko caggal kay ande leydi Russie aynino e mabɓe missile tawi ko missile balistique mo hinde
supersonique on missile non ko gollo woni lawol garwiningol tigi ko gollo woni lawol girwaningol gila guerre fuddi kay hakkunde mabbe ko leydi Russie ene hutoro tigi odona missile non kadi be kewi hutrare hoore nde be bade hen bombo to mika hay sinno ngol lawol ala bombo atomique kay kanko nona hoorejo leydi Russie hono Vladimir Putin o holliri tigi aynade mo odo missile to leydi Ukraine walla to yobe gandu yo leydi occidentaux ji kala ha teenti non be en wambube leydi Ukraine yo gandu dum do ko avertissement ko to dowlaji dentude America uditena khabruji mena Donald Trump cubado kay ardina dowlaji dentude America boddo jettude golle mum nyande no gas lewru janvier 2025 o mona jokki non ha joni subade kay jagorde be wadamini gollodare taw ko yimbe battibe mo e yimbe be o buri holade o subima e o saha joni non nyalawma hankiyo aljuma hanki o subi ko bitedo Scott Brezan non o wadi dum tigi wono wi dum secrétaire au trésor biden ko aljuma hankiyo nomination wadi musibbe teddube gasi halabi cer ko weli dumata ko dum do wonnon ko min tonga non khabruji mon demgal pular e sawta he ko musidde mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yide min to bangi nate bosojo ko meñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko robino Afrique musidde men Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jam yo jam Allah jogomi jogo on